Jannga maqama haaliyaha, jannga maqamatul hariri, bismillah. Al maqamatu saniyatu, maqama ɗiɗaɓijo o. Al hulwaniyatu, ko wuro ne wiye Hulwan, maqama baɗɗo toon o. Buta kene ma. Hakal Haris ibn Hammamin, jangtima Haris ibn Hammamin. Qala, o wi, kaliftu, mi seyama, woni mi wayno rawandu seyandu ni, mbiɗa yiɗi, kaliftu, mi seyama. Musmiɗat, gila nde itta, anni e am, talki, gila nde talki itta e am, ko cukalel mbaɗno talki, gila talki iwe e am. Wa niɗat bi, yowita e am. Al amaimu, kaalaji, gila mbattumi wadde kaala, firti ko gila mawnumi. Bi an aghsha, nde natanmi. Ma'ana cewle al adabi, gande. Wa undiya ilayhi. Mi foƴina fewde e gande ɗe. Rikaba, mbaɗɗanteri al dalabi, ɗaɓɓande. Li a'laqa minhu, mbele mam yiwito hen. Bima yakunu li, kono latanogam. Zinatan, cinkal. Baynal anami, hakkunde windere nde. Wa muznatan, ko rulde. Indal uwami, sanga ɗomka. Wa kuntu, mi latinoma. Li farɗillaji, sibi fantugol yidde. Biktibasi, jappinade gandal. Waɗɗama e ɗaminade. Fi taqammusi, e ɓornade. Libasi, comci gandal. Ubayisu, mbiɗa wittondiranno. Kulla man jalla, kala mawnuɗo. Wa qalla, e pamɗuɗo. Wa astasqi, mbiɗa yarninno al wabla, Demba Garire. Wa ɗalla e ñeek ñeek, Demba Garire ko toɓo so heewi wiyete Demba Garire. Wa ta'allalu, mbiɗa toggito. Bi asa, e yama, la Allah, e yama, e arma. Falamma halaltu, nden nde mi jippima Hulwana ngo ɗo wuro. Wa qad balawtu, tawi mi jarribima al ikhwana, musidɓe. Wa sabartu, mi humpitima al awzana, ɓetuji. Wa khabartu, mi humpitima ma shana, kone aybina, wa zana, e kone sinka. Alfaytu biha, tawme wuro ngo Aba Zeydin, Abu Zeyd. As-Saruji, Saruji yanke, o are ngo ɗo wuro, tawi toon Abu Zeyd. Aha. Yataqallabu, omo waylo fi qawalibi, e ɓetirɗe. Al intisabi, askitinogol, omo waylo e ɓetirɗe askitinogol. Wa yakhbidu, omo fowño. Fi asalibi, e gardinaji. Al iktisabi, faggitugol, kala no faggitore, omo faggitoro. Kadi omo askitino. Fa yadda'i taratan, o noddito sangaji. Annahu, kanko min ali Sasana, koye ngol ɗo leñol o jeeya, ngol ɗo leñol ko baɗngol fayida. Sa o ƴeewi koye ɓeeno jeeya. Wa ya'tazi marratan, o askitino sangaji goɗɗi. Ila aqyali, e kamaliyankoɓe Ghassana, ɓeɗo lamɓe, o wiya ko iwdi ndi ɗo lamɓe. Kanko koye ngol ɗo ɓeɗo lamɓe o iwi. Wa yabruzu dawran, o feeña sangaji. Fi shi'ari, e cinkal. Ash-shu'ara, e yimoɓe. Wa yalbasu hinan, o ɓorno sangaji. Kibra mawngo al kubara, e yimɓe mawɓe. Bayda annahu, sana tan kanko. Ma talawuni, wondude e mbaadi, mbaadinde haalihi, alhaali makko. Wa tabayyuni, e feeñgol muhaalihi, cemte makko. Yatahalla, omo sinkori. Birwa in, e pummam. Wa riwayatin, e habrugol. Wa mudaratin, e malmaltondiral. Wa dirayatin, e gandal. Omo jogii gandal. Wa balagatin, e balaga. Ra'iyatin, joɗɗo. Wa badiyatin, e hakkille. Ha? Muɗawi'atin, ɗoftiɗo. Wa adabin, e gande. Bari'atin, daɗɗe. Wa qadamin, e felo. Li alamil ulumi, li alamil ulumi, kaaƴe gande. Fari'atin, ƴeŋtugo. Fa kana, o laatinoma. Lima hasini, simi yoɗugol alatihi, jogoramuji makko. Yulbasu, omo ɓorne ala illatihi, e ellaji makko. Wa li sa'ati riwayati, sibi yajugol habrugol makko. Yusba, ene oñe. Ila ru'yati, fewde e yiide mo. Wa li khilabati, sibi homtugol. Aridatihi, hakkille makko. Yurgabu, ene añe. An mu'aradati, ga falodirde e makko. Wa li uzubati, sibi belamma. Iradihi, jollugol makko. Yus'afu, omo malnire. Bi muradihi, kala ko muuyi. Fata'allaqtu bihi, njowitiimi e makko. Bi ahdabi, e ceɓe wutte makko. Li khasa'isi, sibi keeriiɗi. Adabihi, gannde makko. Wa nafastu, pooɗondiraami. Fi musafati, e laaɓondirde e makko gilli. Li nafa'isi, sibi geɗe poorɗe. Sifati, sifaaji makko. Fa kuntu, mi laatinooma bihi e makko. Ajlu, mbeɗi hunca humumi, himmeejam. Wa ajtali, mbeɗi socca. Zamani, zamani am. Ɗalqal wajhi, mbeɗi woni bellitiiɗo yeeso. Multami addiya, mbeɗi woni ɗelñoowo fooyre. Ara, mbeɗi yiya qurbahu, ɓallaade mo. Qurba ko dewal Allah. Wa maghnahu, ñiiɓirgal makko woni galle makko. Ghunyatan ko ganngal. Wa ru'yatahu, yiide mo. Ghiyyan ko ɗomɗituru. Wa mahyahu, nguurndam makko wonande mi. Hayan ko toɓo, kaaɗe ɗon. A jangtiima Haaris ibnu Hammaamin. Qaala, o wi, kaliftu, mi seyaama. Muzmiɗata anni, gila nde itta e am. Attamaimu, talki. Wa niɗat bi, yowita e am. Al amaimu, kaalaaji. Bi an aghsha, nde naatanmi. Maana cewle al adabi, ganndal. Wa undiya ilayhi, mi fooƴna feewde e ganndal ngal. Rikaba, mbaɗɗanteeriiji al dalabi, ɗaɓɓaande. Li a'laqa minhu, mbele mami yewte, mami yowito heen. Bima yakunu li, ko ne laatanoo kam. Zinatan ko cinkal. Baynal anami, hakkunde winndere nde. Wa muznatan ko ruulde. Indal uwami, saanga ɗomka. Wa kuntu, mi laatinooma. Li fardillaaji, sibi santugo, sibi ɓurtugol yiɗde. Jappinaade ganndal. Wa ɗama e ɗaminaare. Fi taqammusi, e ɓoornaade. Libaasi, comci ganndal. Ubaahisu, mbeɗi wittondiranno. Kulla man jalla, kala mawnuɗo, wa qalla, e pamɗuɗo. Wa astasqi, mbeɗi yarninno alwabla, dema gariire. Wa qalla, e ñeek ñeek. Wa ta'allalu, mbeɗi toggitoro bi asa, e yaama, wala alla, e arma. Falamma halaltu Hulwana, nden nde mi jippiima ngoo ɗoo wuro. Qad balawtu, tawi mi jarribiima al ikhwana, musiɓɓe. Wa sabartu, mi humpitiima al awzana, ɓetuuji. Wa khabartu, mi humpitiima ma shana, ko ne aybina, wa zana, ko ne sinka. Alfaytu biha, tawmi toon Aba Zeydin, Abu Zeydin Saruji. Yataqallabu, omo waylo. Fi qawalibi, e ngardinaaji. Al intisabi, askitingol. Wa yakhbidu, omo fawño. Fi asalibi, e ngaddinaaji. Al iktisabi, faggitogol. Wa yadda'i taratan, o noddito saangaaji. Annahu, wonde kanko min ali Sasana, o jeyaa ko e ngol ɗo leñol. Wa ya'tazi marratan, o askitino saanga goɗɗo. Ila aqyani, fewde kamaliyankooɓe Ghassana ngol ɗo leñol. Wa yabruzu, o feeña ɗawran saangaaji. Fi shi'ari, e cinkal ash-shu'ara, yimooɓe. Wa yalbasu hina, no ɓoorno saangaaji. Manngu mawɓe. Bayda annahu, sana tan kanko. Ma talawwuni haalihi, e mbaadi mbaadinde alhaali makko. Wa tabayyuni, e feeñgol mo haalihi, cemte makko. Yatahalla, omo sinkori bi ruwa'in, e pummam. Wa riwayatin, habrugol. Wa mudaratin, e malmaltondiral. Wa dirayatin, e ganndal diraya. Balagatin, e balaga. Ra'iyatin, jooɗɗo. Wa badihatin, e welgol hakkille. Mudawi'atin, ɗoftingol. Wa adabin, e neediiji. Bari'atin, daɗɗi. Wa qadamin, e felo. Li a'lamil ulumi, kaaƴe gannde. Fari'atin, taaɓiingo. Fa kana, o laatinooma. Li mahasini alatihi, sibi njoondam jogaramuuji makko. Yulbasu, omo ɓoorne. Ala illatihi, e ellaaji makko. Wa li si'ati riwayati, sibi yaajugol riwaya habrugol makko. Yusba, ene ooñe. Ila ru'yatihi, fewde e yiide mo. Wa li khilabati, sibi hoomtugol. Aridati, hakkille makko. Yurghabu, ene añe. An mu'aradati, falondirde e makko. Wa li uzubati, sibi mbelamma. Iradihi, jolnugol makko. Yus'afu, omo malnire. Bi muradi, kala ko muuyi. Fa ta'allaqtu, jowitiimi. E ceɓe wutte makko. Sibi keeriiɗi neediiji makko. Pooɗondiraami e laaɓondirde e makko gilli. Li nafaa'isi, sibi geɗe poorɗe. Sifaati, sifaaji makko. Fa kuntu, mi laatinooma, bihi, e makko. Ajudu, mbeɗi hunca, humumi, sunnuuji am. Wa ajtali, mbeɗi socca, zamani, dumunna am. Mbeɗi woni bellitiiɗo yeeso. Mbeɗi woni ƴalñoowo fooyre. Mbeɗi yiya fallaade mo ko dewal Allah. Ñiiɓirgal makko ko ganngal. Yiide mo ko ɗomɗuturu. Nguurndam makko li wonande mi hayan ko toɓo. Haaris ibnu Hammaamin jangtiima. O wi, mi seyaama gila nde ittaa e am talki, yowitaa e am kaalaaji, nde naatanmi ma'aana galleeji al adabi gannde, undiya ilayhi, mi fooƴna feewde e muuɗum, rikaaba mbaɗɗanteeriiji al talabi ɗaɓɓaande, li a'laqa minhu, mbele ma mi yowito heen ko ne laatanoo kam cinkal hakkunde winndere nde, ruulde saanga ɗomka. Mi laatinooma sibi fantugol yiɗde e jappinaade ganndal e ɗaminaade e ɓoornaade comci ganndal. Mbeɗi wittondirannoo kala mawnuɗo galla e pamɗuɗo. Mbeɗi yarninoo Demmba Gariire e ñeek ñeek woni ndiyamal seeɗa, wa ata'allalu, mbeɗi irlinoroo yaama e arma. Nden nde mi jippiima ngoo ɗoo wuro, tawi mi jarribiima musiɓɓe, mi humpitiima ɓetuuji, mi humpitiima ko ne aybina e ko ne sinka. Tawmi toon Abu Zeyd, Saruujiyanke o, omo waylitoo fii qawaalibi e ɓetirɗi al intisaabi askitingol, omo fawñoo e ngaddinaaji faggitogol, o nodditoo saangaaji, kanko o jeyaa ko e ngol ɗoo leñol, o askitinoo saangaaji feewde e ngol ɗoo leñol kamaliyankooɓe. Aqyaal ko kamaliyankooɓe, laamɓe tokosɓe mbiyetee kamaliyankooɓe. Ghassaan ngol ɗoo leñol. O feeña saangaaji e cinkal yimooɓe. O ɓoornoo saangaaji manngu manngu, maw maw yimɓe mawnuɓe. Sanaa tan kanko wondude e mbaadi mbaadinde alhaali makko, feeñgol cemte makko, omo sinkori hummam e habrugol e maalmaaltondiral e ganndal diraaya e balaaga jooɗɗo e badiiha woni welde hakkille ɗoftotooɗo e neediiji daɗɗi e felo wonande kaaƴe gannde ƴeeŋtoowo. O laatinooma sibi jooɗgol njogoramuuji makko, omo ɓoornee e ellaaji makko, sibi yaajgol habrugol makko, ene ooñee feewde e yiide mo, sibi hoomtugol haqqille makko, ene añee ga falondirde e makko, sibi mbelamma jolnugol makko, omo malnoree kala ko o muuyi. Njoytiimi ceɓe makko, sibi keeriiɗi neediiji makko, pooɗondiraami laaɓondirde e makko gilli, sibi geɗe poorɗe sifaaji makko. Mi laatinooma e makko, mbeɗe hunca himmeeji am, mbeɗe socca zamaanu am, mbeɗe woni bellitiiɗo yeeso, mbeɗe ɗalña jalbugol, mbeɗe yiya ɓallaade mo ko dewal Allah, ñiiɓirgal makko ko ganngal, yiide mo riyan ko ɗomɗituru. Mahyahu, nguurndam makko li wonande mi haya ko toɓo, sallallahu alaihi wasallam.